aéroport to winda toon ko welcome, winda toon ko bienvenue, winda toon ko dallen ak jaam. eyyi enen eɗen jiiɗi bisimilla moon mba arimel moon yantini hen winde toon. joyi eɗen jiiɗi événement national mawɗo so waɗi wona noon recensement national wona boros hono boros hora leyawum hora allah wattanne ko way noon kono koye aduna wona. eyyi boros so waɗi walla élection ngaji mbaɗi mana sumgoji eyyi ɗonne kadi ɗemɗe ɗe fof ɗemgal hen fof yo heeɓe gueɗal muɗum e hakke muɗum ha timma. jeeɗiɗi kala ko wawi waɗede ɗo wasa firede tan ɗemgal gotal bajjal ɗemgal koreji meɗen mana ɗemgal wolof ngal ala kono kay yo fire e ɗemɗe gendiji goɗɗe ɗe eɓe jangguina eɓe jooɓe no jangguinoɓe école aji Faraysire ɗi joɓirte ni e te kadi ɓe soɓe mbaɗe effectivement ɓe mbaɗe effectivement goto foof fecte e nokku mo ganduɗa hoorema ɗemgal ngal jangguingal eyyi ko on ngal ɗon ɗemgal haalate e on ɗon nokku kono wona kay mi adda yeru tan ko yeru tan gadde tan wona ƴettude horeru meɗen jolfo nawen ɗum e gueɗe Fouta mbiyeni o jangguin ɓiɓɓe Fouta Pulaar ɓiɓɓe Fulɓe Pulaar ɗum gasata mo wawa wiide ɓe wawa wiide ɗe wawa wiide ŋe sa wi ɗum yo jangguin ɓiɓɓe Fulɓe Pulaar ɗum hono wayata bandiraɓe tedduɓe eyyi ɗum ne kadi eɗen jiiɗi e dañane feere sappo ɗemgal Pulaar ngal eɗen jiiɗi haade kay e ngal haale e dendagal leyɗele 15 gonɗo ɗo e CEDEAO ɗe eɗen jiiɗi ngal watte ɗemgal jokkodiral hakkude ɗen ɗon leyɗele mana langue d' intégration sous régional 11 ɗemgal Pulaar biyetegal kadi e wone leyɗele e fulfulde haade ngal ɗon ɗemgal Pulaar e ngal haale eko boni ko foof e leyɗele 20 e nder Afrique eɗen jiiɗi nden noon ngal ɗon ɗemgal Pulaar nde ngal nawe toon to union africaine mana moɓal leyɗele Afrique ngal watta haale toon ngal tawta ɗemɗe 6 kaltede ɗon ɗe ɗemɗe 6 kaltede toon ko anglais ko arabere ko espagnol ko Faraysire ko portugais ko swahili eyyi ene udditi noon deme ɗe ene gudditi biliyañan ɗe guddaki kibti kibiri ɗe guddaki kibiri kiib wiya e kala ɗemgal africain kewal gongal bawgal wonde nden noon ɗum fiti ko Pulaar en jogui toon tigui e place muɗum 12 mbiyen yoni hen kadi yoni yo nattu eko wone jettoɗe tan ɗe ganduɗon kadi ko jettoɗe fulɓe ko namdete ko jomumen namdete certificat de nationalité so cohli passeport walla so cohli carte d' identité eyyi ɗum ɗonne eɗen jiiɗi ɗum ɗonne natta 13 musidɓe bandiraɓe tedduɓe 13 fewti koye deftere mawde walla mbiyen deftere ɓuttere saabu ko deftere nde kelle ujunere nde jangguinowo gana gandiraɗo professeur Cheikh Anta Diop gandaɗo e Sénégal gandaɗo e Afrique gandaɗo e windere nde ha fi feggere deftere makko wiyetede nation agriculture mana gendiji e pinal eyyi deftere nde ganduɗon henanaki e nden ɗon deftere won wiyoɓe yo nde jangguine yo sukaɓe meɗen jangguina nde yo sukaɓe Sénégal naaɓe jangguina nde yo ɓiɓɓe Afrique jangguina nde kono enen mbiɗen ken ngala hen so en mbiyi en jaɓani ɗum eɗen jogui ɗum dalilaji ene jeeya ɗi noon dalilaji goho en jiita koye meɗen nden ɗon deftere ɗiɗi hay koreji men e serraɓe ganduɗon koreji meɗen dendiraɓe men kortine e serraɓe ganduɗon ene jogui ɗemɗe 6 ɗe nanodirta e komumen ɗe pamodirta e komumen ɓen jagguira ko leñol gotol enen fulɓe sen mbi fulɓe noon mbiyen jofiɗen ɗo ko mbiyo mbimi wimi e wimami ɓeɗo goni fulɓe eyyi enen fulɓe ɓe ganduɗon joguiɗen ko ɗemgal gotal bajjal biyetegal Pulaar walla biyetegal fulfulde sa yi won nokkuji e won leyɗele pecceɗen ɗo e Sénégal no leƴƴi tati ni ɓe mbiya ko Tukuleur en ɓe mbiya ko Peul en ɓeɗo mbiya kadi ko Lawɓe eyyi ɗum ɗon professeur Cheikh Anta Diop
ene jeeya e laynuɓe gonɗon miijo e funnuɓe gonɗon miijo e nder haqqillaji yimɓe. Eyyi mbiɗen nden ɗo deftere kadi nde haali ko fewani, ko garɗani, ko yuɓɓani, nde huccini ɗum e yoga e koreji meɗen wiyeteɓe lawɓe ɗon. E ɗonne so on jeehi e nden ɗo deftere nde kalɗen joni nation agriculture dernière édition ko koye juin 2023 nder noon waɗi joni exactement hitande wotere ko nden ɗon deftere muula. Nde ida muulade ko hitande ujunere temedde jeenayyi e capanɗe joyi e nayyi manam 1954 nden mataw hewɓe meɗen koɗaki rew aduna nden noon hecci hewɓe meɗen ɗo henna. E mulgo sakkitingo ko rowane ɗo son jeehi e hello 6jeegom, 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 e hello 6jeegom, mana page 606, 607, 608, 609 et 616 mon tawɗon ko kalmi ɗon ko e wonko ko joof wonko ko Cheikh Anta Diop haali e koreji meɗen lawɓe ko ganduɗon wona ko feewi. Eyyi en Allah e meɗen teddinde on en mbawa yaltinɗo ɗiɗon konkuɗi. Nden noon jokken mbiyen 14 e nden ɗon deftere noon eɗen jiiɗi nde ɗuggitede ɗo fe e kala deftiru woni bibliothèque woni yo ɗum kadi guergal defte kala ɗongal walla mbiyen e kala librairie ɗon nden ɗon deftere nawna ene yeeye yo nde itte ɗon e saabu wona hunde fewde woni hen. 14 tarika kuftidinɗo Sénégal guila e awwalu ha e ñallungue mana histoire générale du Sénégal des origines à nos jours nden ɗon deftere ne ha tengti noon e rogere ɗimmere e rogere tataɓere mana tome 2 et tome 3 en jiitaki koye meɗen musidɓe bandiraɓe tedduɓe enen fulɓe en jiitaki koye meɗen e on ɗon tarika biyaɗo ko tarika kuftidinɗo Sénégal guila e awwalu ha ñallungue en jiitaki koye meɗen hay coƴ kalaɗo e meɗen o haaldaka no fewiri nda so tarika Sénégal en haale hande o en gona sara e majjum. 15 Fouta eɗen jiiɗi watte pôle de développement économique yantine e pôle de développement économique 6 joofaɗi e livre projet Diomaye président e ɗonne kadi mbiyen 16 ha joni e ko fewte Fouta eɗen jiiɗi ndema ka awa ngo e gaynaka ka e ɗumne kadi ummane yuɓɓine no hannirta ni. 17 hakkude maaje ɗonne kadi ko golla toon ko eɗen jeeyi ɗum ene ngakki eɗen jiiɗi ɗonne kadi ko fayidine waɗe toon. 18 eɗen cuni e ko cafrirɗe mi kewani e nder Fouta ko mbiɗen ko hôpitaux ji hay coƴ gonɗo toon o ngala ko gollori nden noon ɗumne kadi eɗen jiiɗi ummane eɗen jiiɗi darane eɗen jiiɗi ha joni duulal jaaɓi ha tirde ngal ganduɗon ko moƴƴo meɗen professeur Souleymane Niang inira ɗum e noon mbiyen université Souleymane Niang mo gasani o ɗumne kadi ummane beele ene worte no ɓuuri yawirde foof. Ha joni ñeñiru Agnam wonande pamani ɓe mbiyen musée d'Agnam guinniraɗo kadi galle fulɓe eyyi onne kadi eyyi ko heewi gollama hen kono ha joni e heddi ko heddi ko eɗen jiiɗi ko worte no ɓuuri yawirde foof. 19 eɗen jiiɗi lawol laana jordi hakkude Fouta e Jolof e Dakaru eɗen jiiɗi lawol laana jordi hakkude Fouta e Ɓundu e Casamance eɗen jiiɗi lawol laana jordi hakkude Fouta e Waalo e Dakaru. 20 eɗen jiiɗi falde Podor nde mana département Podor ƴellite watte diwan Podor watte région de Podor adani wiide noon ko dendagal département ji dendagal faldeji gonɗi ɗo e nder Sénégal
kanƴi kala kanƴi fof e heewde ko département Podor o woni heen ɗimmo ɓuri mawnude caggal département Tambacounda. Addani en wiide noon kadi musidɓe banndiraaɓe tedduɓe ko on ɗon département Podor o sowiima laabi ɗiɗi haa heɓi laabi tati jeetati walla mbiyen diwanuuji jeetati mana région ŋaaji jeetati e nder 14 gonɗi ɗo e nder Sénégal ɗi. Addani en wiide noon kadi ko nden ɗon falde Podor tan on mana onon département Podor o sowiima laabi 164 département Dakar walla joomum mbiyen o sowiima laabi 164 région de Dakar mo ngannduɗon Dakar ko kañum woni laamorgo leydi Sénégal. Département cowiide laabi 164 ko wiyete région oɗon nganndi oɗon département nati won département ene haani waɗe kañumne région haɗani ɗon tan sabu ko département kadi ko falde kadi nganndanɗo koye mon ene wi dut ngalu eyi ene heewi ngalu e dow ballal Allahu taala joom mbaɗe bawɗe o l'islam so wayi no wayi hannde ni e nder Sénégal so yaajiri no yaajiri hannde e nder Sénégal so yettima ɗo yettiɗo e nder Afrique fulɓe gona sara e majjum e te kadi tubakoɓe e koye mumen ɓe ceettima dendagal kareji ɗiɓe kaɓa e Sénégal ɗi ka hare nde ɓe kaɓa to Fouta ɗo noɓe tampinira to Fouta ni no fulɓe tampinirɓe ni ala fof leñol ala fof diwan ala fof leydi e Afrique ni ha fi fekkere ɗoɓe tampinira e hono noon e musidɓe bandiraɓe tedduɓe fulɓe Sénégal so Sénégal yettima hande yetti ɗo fulɓe Sénégal ɓe rewɓe worɓe sukaɓe mawɓe muɗum gona sara e majjum hande o taarika Sénégal so ene haale e nder windere he fulɓe Sénégal ɓe gona kadi sara e nder majjum bandiraɓe tedduɓe ala fof ken mbaɗani ala fof ken kalani ala fof ɗen daraki ala fof ɗen dadaki ala fof ɗen cirninaki gam heɓde hakkeji meɗen feere fof waɗama ko idini sumgo hooreji leydi yawtungo ha e caggal muɗum e hitande mayirde e mayirde hitande ujune ɗiɗi e nogas nden noon mbiyen rawane en gullitima hooreji leydi Sénégal on tuma ko Alaji Macky Sall wonno ɗo en gullitima hoorejo Batirou Guendi mana président de l'Assemblée nationale en gullitima éliman jagorɗo Sénégal mbiɗen ko woni ɗo ko natto sabu wona lawol mana premier ministre en gullitima présidente du Haut Conseil des collectivités territoriales ko debbo Aminata Mbengue Ndiaye mbiɗen ɗum ɗo ko woni ɗo ko wona pewɗum en kaɗani ɗon tan saabu en gullitima président du Conseil économique social et environnemental en gullitima madame le garde des Sceaux e madame le garde des Sceaux ministre de la justice on tuma ko debbo wonno ko maître Aissata Tall Sall wonno ɗo en en gullitima e ministre mana jagorɗo jangde towde ministre de l'enseignement supérieur wullitama ministre kalfinaɗo jangde ministre hono ministre de l'éducation nationale wullitama jagorɗo kalfinaɗo pinal hono ministre de la culture wullitama e raɓiɗinade ala fof en gullitaki en gullitima to serre to haalifaɓe men diine en gullitima to haalifaɓe men aada en gullitima to député ji en gullitima to maire uji en gullitima hayni to pelle ɗe gona laamuyankaji mana des ONG mbaɗe no Jamra en mbaɗe no ONG 3D en e hitande ujune ɗiɗi e nogas e tati nden noon mbiyen rawane ha joni nden kaldigal Guendi hono dialogue national waɗama ɗo e nder Sénégal en mbaɗi feere fof gam jeeyede e on ɗon dialogue national kono ɗum wattindani en dañani sagoji meɗen kono ɗum fof e wade noon goƴaji meɗen fof en tonggui ɗum e ɗemgal Fara Siré tottuɗen monsieur Moustapha Niass mo ganduɗon ko kañum wonno on ɗon tuma coordonnateur du dialogue national e te ko kañum kadi ni daranino toon to dialogue national to kanko daranino toon hooreji leydi ndi kono ɗum fof ala ko nafi ɗo sakkiri ɗo nden son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye fiilama lefol laamu Sénégal fiilama lefol hooreji leydi Sénégal en bindimo ɓarkeji ɗiɗi oya ko lettre ouverte mbaɗɗen makko oya ko mémorandum mbaɗɗen makko ɗum
ko ñande jeegom lewru yewtundu lewru yewtundu e ñande sappo e nayyi lewru yewtundu ha joni ɗum fof ngam jertinde ɗum fof ngam wagginde ɗum fof ngam anje tan peccoru ɗum fof ngam anje e fitna e nder ndiɗo leydi musidɓe bandiraɓe tedduɓe ɗum fof e waade noon ala ko nafi ha e ñallungue eɗen jagguira no wirete ni e ɗemgal fraysiré des citoyens de seconde zone ko fewti kay e média ji walla e espace public en keɓani hakke meɗen kono hoto jejji tan Allah tagui en kanko kadi tagani en ɗemɗe kanko rokki en ɗemɗe leñol fof rokki ɗum ɗemgal muɗum nden noon ɗemɗe fof ɓuri fondede no yimɓe fof kaniri fondirede ni amma ɗum ala ene wawi jibinde fitina ko en jiiɗa ko fitina mo ganduɗon en mani mbaɗa feere fof ha wonnon fitina wasa wodde ɗo e koye ɗum ɗon jeeyi noddano hande ngu ngam rendude e moɗon ɗiɗo goƴaji ɗi ganduɗon gona ni tan goƴaji fulɓe ko goƴaji dendagal Sénégal naaɓe wonɓe ɗo ko goƴaji leƴƴi Sénégal gonɗi ɗo e nder Sénégal ɗi fof ko goƴaji eɗen mbawi wiide windere nde kala saabu so fitina waɗi Sénégal jaam dañetake Afrique so fitina waɗi Afrique jaam dañetake windere nde no fotiri noon nden noon jiiɗen tan ko jaam ko ɗum diniɗen kawtal pelle fulɓe ene yetta on ene hofno on e garangal moɗon Allah jarama on jarama yo Allah suurare enen hisnen dande assalamu aleykum loore meɗen noon enen mbete ala ko mbaɗɗen hen wasata ɗum ko enen loyi kono loore meɗen nde firtani yo ko dosɗe walla kuule leydi e tamborde leydi ndi yo yaɓɓu meɗen ala ɗum ɗo ko loore men enen jolfuɓe kay daraki ko foti noon to banggue ɗum ɗo enen to banggue bindugol kono haɗani eɓene jinggane ha joni enen wasde men noddede mbasen notede ko loore so en noddama en notaki ko loore meɗen ɗum ko wonande pelle meɗen so tawi ko wayno joni banggue faggudu ɗo ko lawol ella o wonanno koto banggue Fouta to nder jeereji meɗen Fouta ɗi la langue ko le million jogui ɗum ɗo ko nder Dakar gonɗen jiɗɗo foof min somi yalti so mbeɗa haalde taxi man walla mbeɗa haalde brique kaldam tan ko pulaar so wi kam wawde fata e ɗemgal gongal joni noon ɗemgal ɓurgal dominde ɗo en mbawa kadi wiide eɗen noyno ɗum walla eɗen jedda ɗum ko jolfe par ce que koye wuuro mabɓe gonɗen kamɓe no ɓe gardara Fouta ɓe kaala toon pulaar ni enen nokku sen gari ɗo eɗen mbawi haalde jolfe ɗum ala ustata meɗen haydara heddi noon e keewal men ɗo e nder Dakar e hewde men ɗo yeeyoɓe kono sodoɓe ko holɓen so en keewi yeeyoɓe HLM hande yeeyoɓe toon fof ko fulɓe yeeyoɓe marsi goltaɓe fof ɗe alimal Diallo mahiɗe fof ko haalto sa yiiti 70% ko halɓare gon toon sa yeehi marché ɗum ɗo ene Pikine ko noon ɗeɓata waade kono noon sodowo o ko hooli on codowo o so tawi ko ɗemgal gongal o nanata ko seeri walla ko ɗum ɗo so ari an ka jeeyowo aɗa foti nande ɗemɗe ha heewa an noon an garɗo aɗa soodo so tawi ka pullo walla aɗa yiilo taxi sa ari haalde makko hoto wi o nana tamgal ɗemgal ala windaka e inde makko windaka e tiinde makko ko jolfo walla windaka e tiinde makko ko halpulaar windaka e tiinde makko ko seereer ala sa ari wimo bandam jiɗmi yaade ko nokku naggam holno foti nawiritama so wimami wawa paata e ɗemgal ngal cikkuɗa omo foti wawde ngal ko noon ɗum ɗo kadi koye loore men enen cikkuɗen mataw woni nokkuji ko ɗam ɗo tan foti haalede ɗon ɗum ɗo fotani haalede ɗon ala ɗon noon ko enen poti wadde ɗon koye meɗen to banggue transport ko yimɓe meɗen kadi ne lohi toon hande dow diidi ɓaleji ɗi fof sa yeehi ko kamɓe dognata otoji mabɓe ko kamɓe jogui chauffeur mabɓe ko kalɗa ko gonga so Touba noddi hande juulagu ñalngu muɗum manggu ngu tan hay lingu woto yahata Fouta waɗi noon ko en natani e transport kadi kokko soruji ɗi e apprenti ji fof kamɓe goni dognoɓe ɗum ɗon ko wiyete ko sukaɓe meɗen ɓe yooɓe tinno ɓe jangga métier janggateɗe ɗe fof ɓe duttoɓe gara hen soɓe dañi sodoɓe mbatta dog transport nden sa jooliɗo aɗa fayi Fouta chauffeur o ko biyo mbimi kokko soro ko biyo mbimi nden ma dañ mo kalduɗa ɗum noon ko ɗum tan woni ko sa on ñawnante men ɗum ko moƴƴere Allah